wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama okam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne idde mende lara ni galeji ne idde mende lara ni kalesi galeji kalesi nemin ko mai dende kodo mi fala min ko mi di kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi Nana, jana biar alam dong. Melam dulu kemana mu? Wai gila pimmi mi yanim. Melam di majera bumboy kam ayadi me anda ko tuti me anda ko mayra. Mayra. Te o bimmi. Tari. Nam. Ay neddo. Afot an awona cukayel joni afot andude a woni gorko ko a mawdo kallifaado. Do to hoore maada de tolni hande do. Taw nyande wo nyande ko an ko afada tan min mi wona tan e nowru maada he mino leba dido hoddibe meden be do piiwdi ni gudiri noppi mo en didi nin en do kedi ba maada gesa anoni mba do remi ba baali di baabi fo natude ana andi hunyori no feriri hunyori din ma do wawi natande pucci natana ma do a wiita toppito da ma gesa ko gabbagol ma rewbe yaade gunanta do podda hande do ala ko watta go ngesa patans tan woni dum awara ona no cikirdani dum wara ke ayne wattu yo wattu atenkina don bendana hore mudum ja joka hajuji ma goddi wona wattu yo wattu mi do kam mi wa do der ngesaro ay neddo fulla hay goto dabbantake dum a fot andude hande do gonda do kola Allah nelaado mudum mo hande o galle ko amon do gorko darora hore maada no ko a gorko ni an ano do a ala nene a ala baba ngel miñiragel gotel jogida a ala kaw ballodo a ala musiddo ballodo an ñire wotere wajjere de an hande menem yakara men o pi ko he mara men badi dum si a wi kalan ko ni burdata e ko ri añbe be kepta ko pala ko ko don mantina mami fi ngesa mbano ay ko mbi mami ko mbiida do wiide ko hande a anoni a nawi nene wonno ma ndu horima ngesa mba ni boyra bendani mi ko dum mi faala mi pari ngesa mba si bendi piwa récolté piwo mi yeya mi dabba mi mayra mi joddinamo dum tan mi faala ko mayram faale da alhamdulillahi rabbil alamin voilà c'est ça quoi way mina ande arka ko taki bimami alhamdulillah mina andi mayram si ahumanani mbahan menen pimen gonta he jam way mi yitam mi soglama mi yitam ma kemmido gertogal kirsere ngal han ko mi dabbo e kirsano do kam gal ne ko mayram tan mi faala dum non a beeda habbude tuba mamba yani zernamo jon non alhamdulillah e wawi si ahumani mbahan men ji amma joni mom mi wattam mayide mi liggoro mi iwra galle do tan ko bondo mi wara do te mi liggoro kon non kam si mi dabbani bon ha a dabbam wona ko makko paale kañ mi faala ala basi voilà joni mi yaadi e ma e ko paale ala problème merci mère ko dum waddi min ana welenon mi quoi
ay mina kam ɗo ringo bismillah ko noon tan ko ɓe mi imbinama sabuna min ko saɗinmi koko kalnuɗa ɗo Souleymane Tokosel ana andi noon ne ligge muɗum ɗe ko toon pi muɗum ko toon hay pular muɗum mo joni wayi lima a wawata un bon jour gimmoɗa tan mbiyama mo accu toon pi komo watta e komo waɗanno e haajuji ɗi mo tami mo arta mo jooɗo kolda janani noon ko wuro sogi mo andi min ko ɗum de annimi baba mi anda noon hoɗum mbiɗa hen a dirima haala hannde ɓayde ko lebdam e togoram ko joni komi keɗoroɗa walla ala ko goɗɗo haalnima hoɗum kaldumi e togoram baban kala wona ɗum anandi ko a sehelam kum falno tan kacciɗen hen te mi yiɗa ko ɓittini Souleymane mi yiɗa ko ɓittini ma gondugol e jam woni fof baba kacciɗamo e liberté muɗum waɗa komo faala awa e jiiɗa accidede e liberté muɗum watta komo waɗi ɗo ko kamɓe tan ɗiɗo nene maɓɓe e minen giwri nene goto baba goto an ko min woodi ma onon tara ni poɗɗo onon ɓe tan tara an Penda e Fatou e togoram Souley onon tan tara simi accidi togoram e kombo faala ko tan sikkani sana baba wona wi noon sa nangiri toon han lawlata weɗara jamano joni sukaɓe ɓe ko haccida e mumen a fewani ha ganda to ɓe tolni kono jommon si a yi a okkat décision ferme ko ɓettinan bo nar ɗo ni mbonin tampi ɗum tampinimi joni noon mi anda hono mbiɗa baba min kam hay min mi fuɗɗama ho situation fuɗɗi kam jahilde ayi ɓayde mbiɗa a anda hono hoɗum mbiyatmi mi hallamani ko mbiyatmi ko ande hoɗum faalimi komin leɓɓata ko wara nattu hen baba wona wi noon enen ɗo koye sehelaɓe de sehelagal men ngal ko en sehelaɓe te si a falama wadde détourné situation o rek koni kalirta ala basi ande hoɗum faalimi yaji defana kam ataya min ko ɗum faalimi nayi wara nattu e gueɗe amen ɗum faalimi arti hen kala ya si a waɗa ko mbimami ko han ya ala probléme ko en sehelaɓe en mbaddata baba mbiyam defarama ataya ya defa ataya awa jarama ɓe wonani gueɗe maɓɓe tan ɓe nattata bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko mi yiɗi e gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe omo wima wat ko mbaɗa ɗum Oko bin nakam mbaɗɗa ça va aɗa jam a selli an moom a jottako mbaɗem jooɗaade ko min yehi ha safi min yehi ha weli wa ko nangu o honoyde tattati accu mayram nan tattati accu mayram ko ñamɗa tati komin yanoɓe gese maɓe min gummi toon min jeehi gese amen to gese babam ɗo min goni toon min jewta wayan nak komin jewti ko copine yorɗo komin jewti tati dal wi so ɗumɗini gese mumen ba woni gese mo ko faara ko so ɗumɗini soñi ɗum ha paari mo rendin haaliss o arendi so rendini ma won ɗo e 800 en anan min moom ko weli kam tati par ce que ko liggoroɗo machallah man moom min ɗum weli kam tati voilà nak o wi nak so paari ha paari o yeeyi faata ko mo rendin haaliss o o ara o totto yummo ara ñagade andon na jak awona resede ni dal ni ambiance for wada men chattude anga watta tey min o kama bo seeda na fuɗi wadde eppol
war waɗa men cattuɗa hay ara sakara bom ko noon min kadi jahili kam koy en tout cas dal hakkunde men tati ma wel copine min mom komi weltiɗo so woni tati mom ko on choix ɓañ ata fiyam no min kam ɓernan ko weltiɗo e ɗum par ce que anandi sar nde wona fiya anda accu tati nango mayram accu tati te onon hebbini ɗo gañɓe on tellement que mi wawrama filnade ayi kombo yimɓe ɓe ko yaninta on tan woni e yiide so woni noon tati ko décision pour ɓangol ma comme debbo muɗum faala vraiment min mom ɗum ko weltino kam vraiment wawi dal copine dar yo ɓerde ma ɓuuɓ arande saare nde sa waɗi ɓe kaala sa waɗani ɓe kaala te min tati min darata hay goto en daara hakkude amen watta par ce que mbiri yiɗimo wawi nak yo ɓerde ma ɓuuɓ man waɗi ɗum géré amo probléme joni ko mbaɗɗa yaddo kodo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi kodo mi fala min ko miɗi ko fi ɓay mi ala hadde gaybinomi. Bon, on fait comme ça. Ok, bon. Allez. Mais hier nuit, ta sœur là, Fat, mon word comme impressionné pour y aller demander quoi. Mais comme pour y avoir affaire y aller parce que tu as laissé le travail là-bas. Ana du pas faiblesse pas trop kalko wi hudum do min da non joni a wonti endo trop awon gor wala far won gor ala fa man ko nyaata ma ko si ko affaire ko won boyta do ko dan bitini mo ko dum watta kam anki so wanki jima presque fofu ana ki den kan ce problème du président ça on doit me dire yow ça me travaille beaucoup wa haale ko mo salano kadi nyimo kedo da do galle ndiwa wurso yala min mo wurso fularam sa ha joni so mi haali anan taro ka kopingeji ko gayne ji dum galdarami te min mi wawa hande joda do adani mi wowi ron déjà business jom foko wurso business jom foko fu hande bawo yida hankadi ngam wad déplacer mar do mi jodo wawa gasde no degila mo trop fatu yidi hoddo fo mi buri do hodde jaado harin bagage mo bon wa bien sûr kon an ko di affaire di wonduda do wat te adani mais c'est normal eden gonno journée lamma wara no sari kemudo wa wadi mi intervenir o mi yalto gallo o mi ya ngandu mi tellement ko affection mo joge am jowo yalto mo rewe mo jeewa teppele ha mbaro de fidi mo dum tagi kalno wi kam yo mo uppu hunde sagam ko mo uppu mais hande woni jihi ja wala famata wala ne jibi trop wato ade he problème te sérieux là asubi misubi masinyama e hokkam bernde mami tambo. Assalamu alaikum. Alayhi salam. Apa ono? Rasan? Endan. Sel. Jaram. Endan. Jampunda. Endan. Balde. Bang sel juga. Sel. Kom fala anda. Ka gorko. Wot khore ma gorko. Min kom haalde ma. Donc hakkunde men ko natnda hen nena ma papa anandi min mi kabri foti lebbi didi mi ma yo mino fala resde debbo mino fala marde hein seb fala anda debbo na dole mari debbo na kales mi simi ari mi ma yo mino fala debbo han mi bada fere dabbana kam mi ma yo ko mayram mi fala mais jawno da bada dum haaju ay mayram faldaw mi hato galle mayram to mi halde babu mun sow min jogi yakar nak inshallah rabbi mojjat kon nak o yom fada taw xaw halde rew mako be wala fere yawade mama ngaccabe enangam minangam manjade enangam minangam mangonde asubi misubi masinyama e hokkam bernde mami tambo mi wakko mi rondo nde yidde men de larani galleji cekkeden yewtinde on ko baggino da kam
waɗi ɗi kala saha sa haali hunde tan taw ɗon e ɗon mbawan ɗum gollade walla wawa ɗum wadde haalinde kam ko woni yidde ma kadi mboɗo yaha te min ɓuuri yidde ma fof ɗum woni yiddam nde kaala ɗum noon miijimi hen gummanimi ɗum addandem ko daldumani jewtuɗon o takko e nder ma gonowo ɓiino gonirmi ɓiini bawɗo heddema ɗo keddanmami fof Allah wallimi kadi mi tampani en jiilaw jamanu no e jiiɓade dañde debbo moƴƴo ganduɗo aduna bawɗo munci jogiɗo haqqille bawɗo yiɗirdema no nguuruɗani no Allah mahirmani wona hunde wewde kono Allah sattinananimi ɗum sabu nin nedi ni badda hen kono Allah sattinanimi ɗum mbaɗa wiide e ndin nedi ndi badda hen aw nde alamo jinni sona pelle miñam Bila Penda Mirama bella magari kewɗo wona ɗoma Aminaki ɗi wawi wonde Aminaki ɗi wawi wonde kono Penda miijo ha sanade Penda goto ande Aminaki wawi wonde sawkona men penden wawi wonde miijo ha san hakkude ma e Penda Aɗa e Fatou e Penda onon tantara onon tantara gonde e o galle gila ko on cukale ha gimmiɗa ɗo jaaɗa janggoyɗa Fuuta gondumi ɗo e maɓɓe kamɓe taro ha dandere hen yahone nde simi wima res debbo a ruttima wi ko Penda paɗeɗa Penda joni horo wullere ɗon poɗɗa miijade tagno jafoɗa e foran namdade no kaw mais holko sari mbiɗa ko waare ɗum taki bimi ɗum Penda onon tan taro dendi hande Penda si a resi Penda aduna koko juuti koyngal ɗi wawita mi alani ɗi wawita hande wela janggo metta si metti horo Penda wulloyta simi ala hombo walloyta Penda kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri Tari bari no yewtidema
eyyi ko adi hande kono mataw ko joni Allah ñaami hande kam ko yande hawre tellade tade en kawri mbi mi haalanma saabu an ka ɓiyam hakkude ma e mayram mayram fuɗɗima dañdude caɗele e bamma aɗa andi jikku bamma ko wona neɗɗo belɗo jiƴƴam hay ko garta ɗon e galle he oɗon jaaha oɗon garta ko fof ko sababu nde am so wonano ɓeɗe haali hen kadi kanko mo accanimi hunde tawanno o defoni e dow ma ko ɓooyi joni noon ɗum noon foof waade noon jinnomi ko gussa toon koyngal ma seeɗa saabu wuuro ngo kadi fuɗɗima haalde kamɓe fof ko ɗum ɓe dawrata jahowo jeere fof ko mayram wona aɗa heeɗi ko kalantomami ko min mbi noon mi nodduma mi haalanma haade mbiɗa wattorma ka ɓiyam noon jibinirmi ni mayram noon jibinirmami inchallah eyyi ko ɗum ɗon tan jinnomi haalande mo wona haydara ala probléme mami waɗum inchallah eyyi moƴƴi haydara noon a waɗani ko aɗani kanko wona belɗo ƴiƴam tan kadi taade haala ka fuɗɗima hewde wuuro ngo fof ne haala mbimi mi haalane wona eyyi moƴƴi wadde a jarama eyyi kay mbaɗi noon a jarama fewi mbiɗa salminama eyyi jarama ko fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe kombo wima wat kop mbaɗa ɗum kombo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janggo wa effectivement sikoye ngal bangal ɗo wawa wadde comprendre pas parce que il a été toujours protecteur dans la famille te kalat ko mbo hulat peut être situation ara hen te moni mawna mbo fuɗɗi hebde âge peut être ɗin piiɗinin hen hay sa yi min goɗɗiɗi mi nattani hen hande komi yaltigol e goɗɗo walla wadde nakasudul nono yaha kewɓe ngabbo e ɓaw am mais mi nandani ɗum par ce que mino faala hande temps mo keɓanmi pour ɓeno mi accanam pour bawo par ce qu'il est trop stressé depuis que mère o waɗi décédé ko ɗum addi mi nattani ko heewi hay anganandi ɗum ese ala gorko jinnata non même pas Fatou même pas temi wawmo wadde ɗo avoué hunde wotere est ce que depuis anduɗa kam ha joni ko wonduɗen ɗo e nder o galle ko gonɗum sukaɓe a meeɗi kam wiide mino yiilo an depuis ne gommi cukalel ha ɗo yaare ɗo a meeɗi kam wiide mino nana ɗo gorko waɗino ɗo présenté goɗɗo par ce que tout simplement ko neɗɗo goto meɗɗi yidde e aduna ko Souley bon mino jallima mi jalni kam kay bon way min de mino ɓuuri ɗaminade hande paawo komo faala ko ɗum mi faala te komi faala ko kalam ko ɗum mo faala i wawi si en ɗaynodiri e muɗum wawa jabde par ce que après tout koɗo famille ɗo heddoro ko ɗum ɗaminiɗa hen joni haala Souley ƴettatamo ko de toute façon en pourani heppude waɗen sese wawa haaldude Souley meɗen sesitamo heppani neɗɗo mawɗo koko ɗaynodirte ɗaynodire no muɗum ha daren wawi keɓen hen jaam par ce que après tout c'est la famille koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi haɗi teddinen konngol jinnaɓe haɗi gimminen konngol jinnaɓe kombo wima wat kop mbaɗa ɗum kombo wima ɗal fof dala ɗum sabu ala nde wonta ala janggo wara neɗɗo yinma duttoɗa gaña ɗum mi heññorama mi hufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma gañami fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi ko fi ɓay mi ala hadde ngay binomi